Alhamisa sappo e go'abre lewru jeɗiɗabru har hitande ujune ɗiɗi e nogas e nayi ha daldal Barikiwa gouverneur Seɓatto Woyla lesdi Cameroun jippinama dokkal horejo lesdi Cameroun président Paul Biya. Dokkal ngal wari ngam wallititgo gebe comité de vigilance fere nder jiha Seɓatto Woylari men. Hande kam en poti mbi'en kugal doka baɗetengal nder pattule gure fere anditama sosai. Nda dokkal ngal iwngal digam sare laamu lesdi Cameroun tabitini anditego majum. Ballal garngal ngal ɗon sawi kuje ɗuɗɗe bana marori, masarji, nebbam, sukkar, mobiletji, lagaje be kuri, kup usurji, tostilamji, toggoje ndiyam, paɗe bot be goɗɗum jur. Taskaram jaɓɓago kuje ɗe ha daldal Barikiwa gouverneur Mijiyawa Bakari hauti ɗuɗɓe nder huwoɓe gomna be nder laamu gargajiya. Nden préfet en département ji jowego ɗi jiha Seɓatto Woyla mari fu tawama ngam ɓe tammi hotididgo be dokkal ngal nokkure moyjo fu. Yo kadi ɗum ɗon reni kewtaki ballal ngal har dow ɓen ɗum hucitani.